ala mari ka gore jan ɗo. Min vraiment ko programme mum anndi. Kanka des fois o sodanay lan. Okka gooji makko ɗe anndi ko non, ko non quoi. Mi faami ko yewtuɗaa lan ko, mais ɓaawo mi alaa ka suudu ton ni, mi alaa ka yeeyugol ni ni. Miɗa ari kadi rekkitugol mbuuɗi an juuɗe partenaire an ɗo sooduno goɗɗum ko jonni gooji makko ɗen. Jooni hare mi anndaa si en accata jooni lannditinde yewtere nden kiikiiɗe quoi. C'est vrai, min kadi la yiɗuma, iɗa yiɗi lan, mais piiji gon ton, mi faamima. Mi faamima, worɓe no ɗuuɗi, c'est vrai, na min tun, mais mi faamima, iɗa yiɗi lan, la yiɗuma. Min kala na yiɗuma, wallahi billahi la yiɗuma. Mais seulement, ko mbuuɗi mi arani. Ko mbuuɗi mi arani, si mi hendi ke ɗin mbuuɗi mi yaaya ka yeeyugol, si mi no gasa tawa lan ka mi yeeyata ɗon. Hi, gore jawno ton, on non ton. Ok, ok. Jooni, mi noddete si mi gayni o programme an ɗo. Ah, ok. Ça va? Eyi, jam. Ah. Allah yettu nodde téléphone no mi yaha mi naata chambre ton quoi. Mi faami, mi faami. Sinon, ça va? Ça va, nani? Welde? Seeɗa. En fait, ko ɗiya ɗo ko wo programme ɗiɗi ƴettannoɗa kuma ko ƴettannoɗa ko e joyi. Mi faami. Ko ɗin mi ɗumani quoi. Na yettude ɗo jiwun ɗo. Wallahi mi anndaa ko honno mi jerata ɗum ɗo. Ɗum jiwun ɗo mi bon. Ko ni tun mi yiɗi. No na copine an tigi, nani oɗo na copinage faala ko. No hiirɗaa mo non, c'est comme si mo hiɗu ma quoi, an kadi ɗa hiɗi mo. An a fotta e goɗɗo e laawol. A anndaa on tigi honno sifori, a anndaa on tigi ko honno wayi, a anndaa jikku makko, a anndaa no wayi tigi, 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 tigi. Ko welata mo ba, ko mettata mo ba, a anndaa. O wiya ma hii, kanko tun ko makko wi mo faala ya jommu mo, ka ko an ko ma ina faala mo jommu. Eyi, ko kanko woni sago an, sago makko. Eyi, are men jombindiri an. Hanki o annino ko téléphone, min y a pas de problème jooni. Eyi, ko min jotto, min yewta moƴƴo, ɗum ɗo na yewta téléphone non. Grand. Goonga no weli. Hannde, hannde ka wonɗen ɗo, tu es âgé plus que moi. C'est le respect qui est entre nous. A faami? Oui. Ko respect mo mi jogitani ma o, mi faalaaka o respect ɗon bonu. Après tout, c'est la confiance. Mi conseillata ma, Allah dandan bonnangol ma. A faami? E ko wonɗo wiide ma ɗon imo faala ya jombu mo. Min mi sikkuno hannde, hannde ka wonɗa ɗo, hiɗa mari activité goo ko waɗata, hara na miijagol fii jombugol. C'est vrai, ni ni ka wonɗa ɗo, harɗa marno feere fii mum. Hara na jombino, haɗa mari ay ɓiɓɓe. Junko noon inni o landaaki lan mbuuɗi, o landaaki lan fus. Oublie tout ça. Ok. Hannde, hannde mo hinnete ɗo jooni o, mo faala ɗum ɗo en ɗo, o dépense e ɗum ɗo en ɗo. Hiɗa anndi ko honno sakkitorta. Hiɗa anndi ko honɗum o woni gollude. Hiɗa anndi ko o iwri. A annda. Ta sikku ɓay a fuɗɗike ɗo ɓornade ɗo dolokun kesum e montre keso. Wiya ɗo hannde, hannde no gasa a barki. Mi nata a barka. Kono miijito, jonna miijo, annda ko wonɗa ko waɗde. Jonnu miijo seeɗa, hannde, hannde na a bobo. Ɗa anndi ko faalaɗa, hiɗa anndi ko a faalaaka. Mais mi sikka, ni ni ka wonɗa ɗo, hiɗa anndi ɗum ɗon. Parce que si mi woli ɗum ɗon, hiɗa anndi, mi sikkaare hiɗa anndi. Bon, mi hewtaali jombugol. Mi innaali a hewtaali, ni ni a hewti haa a feƴƴiti. Faamaali. Hannde, hannde ka wonɗa ɗo. Ma min kam woni ɗo. Jombugol ngol. Min tigi kam wonɗo miɗo waawi jombude. Ko duuɓi ɗin lanndi. E honɗum kadi? E feere nden. A alaa nden feere taw ni ni. Hiɗa anndi no famille o woniri non. Hiɗa anndi no wonɗa non heɓirde. Min ko mi yewtata ma. Mi innata ya terto mo. Kono yewtu e makko, annda haa honto on ɗon kadi wonma wonande, okkipoɗa e golle ma ɗe. Mais fii affaire mariage on, je peux pas te dire que ya accu tout quoi. Mais faut toujours savoir comment gérer l'affaire. Oh, jooni may koko ƴettanoɗa ɗon juɗɗe ñande. A joram ɗe mbuɗi mi yaha mi soda. Problème alaa. Mi yaha mi ƴetta goɗɗum ngo kadi mi Ma min mini o départ ɗo, sina ɗum kala ngalan ɗum fii golle ɗum a fii ko wondi hen ko mi ara ne mi jonnama. Et puis ça passe, c'est parce que, bon, je sais pas si tu comprends. Non, je comprends, je comprends, mi faami ɗo, mi faami. Bonjour, monsieur. Bonjour. Bien. Vous allez bien, monsieur? Oui, ça va. Le travail? Ah, ça va très bien. Et toi? Ça va. Monsieur, au fait, je suis là Oui. pour m'excuser auprès de vous. À propos de nos malentendus entre nous, l'autre fois là, j'étais venue chercher mes dossiers à l'école. Je suis partie en cours de route. J'ai perdu l'attestation. Il y a eu quelques difficultés entre vous et mon papa à propos de ça. Soi-disant que vous avez même discuté à propos de ça. Oui. Et maintenant, finalement, j'ai retrouvé l'attestation. C'est pourquoi je suis là, pour m'excuser auprès de vous avec tout ce qui s'est passé, de la même manière qu'on s'est mal comporté envers vous. Et je m'excuse sincèrement, en fait. Donc, tu as retrouvé? Oui, oui, j'ai retrouvé. Tu as informé tes parents? Oui, j'ai informé ma maman. Elle a déjà vu. Elle a vu? Oui. Dieu merci. Remercie le bon Dieu. D'accord. L'autre fois là, ton père a crié sur moi. Il a crié fort. Je sais. C'est pourquoi je m'excuse auprès de vous. Pas de problème. Je suis sincèrement désolée. Pas de problème. Ce n'est rien. C'était juste un malentendu entre nous. Dieu merci. D'accord. Merci beaucoup. Je suis tellement content. Merci, merci. Bonne chance. On est ensemble. Vous êtes le meilleur. On compte sur vous. Bonne chance, hein. Merci. Merci beaucoup. Ok. Bonne journée. Merci. Salut tes parents. D'accord. À ma part, ok? Merci. Bien. Ah, Dieu merci. Là, c'est bon. Gila han gila no fala yewtu seeɗa. Mbaar ɗum kipi. E ko proposition mo waɗi ɗo seeɗa ko falɗa on haalangol ndaara si ça peut marcher. Vas-y, andi ko falɗa o mi waɗay. Hannde ko an mi mari ɓiɗɗo. Donc an innata lan hiɗa faala huunde mi hittina fii nden huunde ɗon. Mi yiyata hiɗa faala pi'un mi néglige fii ɗum non. Ok. Ko mi woni yangaade kon ko fii ma an e neene ma. Mi sikki dey. Si mi waɗanaali ma ko ɓiɗɗo goɗɗo mi waɗanoyta. Si mi waɗanaali neene ma ko njanano ka yaasi mi waɗanoyta. Donc an e neene ma ko onon ɗiɗo mi mari, ɓe mi bunginta, ɓe mi bungirta kadi. Ko onon mari, ɓe mi weltorta, ɓe mi mantata, mi holla aduna Allah on fof, miɗo mari yiɓɓe, miɗo mari siɓɓe. Ko onon woni siɓɓe am ɓe. Kala ko wolanɗaa lan ka hoore leydi ɗo. Si a yii mi waɗaali, anndu mi heɓaali feere mum won. Ko on ɗum faalɗaa boobo an? Papa, ko fii voyage an on. Ɗo anndi kere ko soɗɗaa ko yonaali on no? Wonaa ɗum papa, yonii 2 ans. Mi faala en anni le voyage an. Mi jannga o année ɗo ga haa année prochaine mi yaha. Découragé ke yawgol ngol. Vas-y. Kadi. Eh, est-ce que tu t'entends parler? Hein? Annilen honɗum? Papa, ko vie an on non, annilen voyage an on, mi faala waɗugol année an on ga. O année ɗo mi waɗa première année on ɗo. Après non mi yahoya. Siɗa faala ko siècle ma on watten ɗo. Est-ce que an ɗa mari hakkille? Est-ce que ɗa jooɗi e hoore ma an? Hiɗa yiyete ma an? Jannga, heɓa ko finance ma. Fii ya yaw janngoya. Non. Mi sikka ko a fowmaani ya. Papa, na no min ko mi faala ko ɗum waɗanta. Ɗum ɗum non mi waɗata, min ni, écoute. Mi waɗata ɗum ɗum. Min le mi faalaaka yaade, mi change avis. Je vais plus y aller. La vérité est bonne à dire. Je vais faire mes études ici. Ah. A gayni a hetti diplôme ma on. A waɗi stage a fu. Est-ce que ɗa mari hoore an? Est-ce que ɗa andi ko faalɗa?